Banndiraaɓe tedduɓe, banndiraaɓe am wiyooɓe mbiimi, wiimi e wiimaami, musidɗo mon, giɗo mon Boolumbal Faal, ne yewta en yewtere jeetaɓere nguurndam silaamaka e pullooru. Eɗen njaare feere banndaaɗo Abdullaahi. Nden Amiiru e yimɓe mum kaɓtiima haa tampi, maayɓe keewi, te nayi keɓaaka. Kadi yimɓe puɗɗiima yammude e neldugol konuuji ngol, ngam mawɓe mbatti haɗde ɓiɓɓe mumen abbaade nayi ɗi. Sabu eɓe nganndi ɓeen tawoyta toon ko maayde woɗeere coy. Banndaaɗo Abdullaahi ummii e yiɗde danndude Amiiru e konuuji mum. O noddi maabo maɓɓe ɓurɗo ɓadaade Amiiru, ɓe ndeeyi nder suudu makko. O woni e naamnde kinaade ɗo hare nde yaarata. Maabal wiyi, jooni kay min puɗɗiima hulde sanne sanne. Sabu yimɓe ɓe puɗɗiima yammude e hare he, dukatnooɓe, duudotonooɓe fof njammi, te nayi keɓaaka taw. Banndaaɗo Abdullaahi wiyi Maabal, neɗɗo dañiratnoo waandu ko so sawru mum saggi, saggitana ɗum. Hannde dey, pullo ma tampi mette, gila nde hare nde fuɗɗi, o renndinaani yitere hay jamma gooto. Te ko onon ñeeñɓe tan mbaawata dartinde hare nde ko aldaa e rufde ƴiiƴe meeje haa ɓura ɗo. Maabal wiyi, ene haannoo kam min mbaɗa huunde, kono miin alaa fof sabaabu mo mbaawmi yettoraade ɓe, sabu mi nanat ɓe tan, kono mi meeɗaa yiyde ɓe. Hannde so mi arii e maɓɓe tan, ɓe mbiyata ko jamfa addi mi. Banndaaɗo Abdullaahi wiyi, yimɓe ɓe njuumi ko gila nde ɓe puɗɗii ɗaɓɓirde nayi ɗi hare. Miin mi haalniino Amiiru gila law, yo ummo, o yaha o faamondira e maɓɓe ko aldaa e hare. Sabu alaa fof ko metti ɓe, so wonaa haala Salmaan ka. Maabal wiyi, ko ɓooyi fof, ma yimɓe ɓe ngartu haa e feere ma nde. Sabu feeñanii ɓe wonde hare artirtaa ɗiiɗoo nayi. Banndaaɗo Abdullaahi wiyi, mbiɗa anndi pullooru e silaamaka sanne, sabu minen fof mawni ɗi. Maabal wiyi, ndeke aɗa foti anndude no nayi ɗi keɓirtee. Banndaaɗo Abdullaahi moosi seeɗa wiyi, so goonga, mbiɗa anndi ɓe, mbiɗa anndi no ɗi keɓirtee. So wonaano hulde ɗemɗe yimɓe, tawatnoo ko ɗi ngarti. Kono minen rewɓe, emin kule wiyoore, ko ɗum haɗata min naatde e hare worɓe. Min Islaamaka wonɗo ɓin ndewdunoo ko adii hannde. So tawii mi anndii ko kaalaten ɗo ko ina heƴa e reedu ma, ma mi hokke finnde. So nde yettiima e Islaamaka, hannde, hannde nayi ɗi njoftat ɗo. Maabal wiyi, pullo am, minen ñeeñɓe won ko ina heƴa e ɓerɗe amen, heƴataa e woyndu. Banndaaɗo Abdullaahi wiyi, ko goonga, ko noon haani waade, sabu ko onon ƴellittoo ko woni e ɓerɗe yimɓe. Kono ko addi finnde nde, alaa e sago mi fillano ma gila fuɗɗoode ganndondiral amen, wota a sikkude ko mi jamfiiɗo pullo ma Amiiru. Kanko banndaaɗo Abdullaahi, o fillanii Maabal njuuteendi cukaagu maɓɓe haa ɓe mbatti hakkillaaji. O heɓɓitii, o wiyi, aɗa anndunoo wonde Silaamaka yiɗiino resde mi. Maabal wiyi, ko ɗo hannde nanmi ɗum e hunuko ma. Banndaaɗo Abdullaahi wiyi, Silaamaka yiɗiino resde mi no feewi, kono nde tawnoo on tuma omo waggiɗi, ko ɗum waɗi jinnaaɓe makko ngummaaki heen. Tawi kadi miin mi yontii naatde hoɗannde, e nder ɗuum, Amiiru ari ɗaɓɓude junngo am, o hokka. Tawi on sahaa, gilli na mawni hakkunde am miin e Silaamaka, gilli ceniiɗi, wonaa gilli fijirɗi. Kono so goonga, gila on sahaa faade jooni, min ndonki ñifde fooyre gilli huɓɓoore e ɓerɗe amen ɗe. Te mbiɗo felliti, ko hannde Silaamaka ɓuri yiɗde mi. Ko goonga noon, mbiɗo yiɗi mo, kono mbiɗo seendi gilli mboombaagu, maanaa ko woɗɓe mbiyata surbaagu, e gilli debbo desaaɗo. Sabu hannde, alaa fof gorko mo nguuranmi so wonaa Amiiru. Ko on mo nguurdumi, ndañjumi sukaaɓe. Maabal wiyi, emin nganndi ɗuum, hay so a haalaani. Tawi kanko banndaaɗo Abdullaahi, ko haalata ko fof, omo yiila feggere e feɗeendu makko. Ndeen yewtere nde juuti, o ɓoorti feggere nde e feɗeendu makko. O wiyi, nde ɗo feggere, ko kanko Silaamaka hokki mi nde, ñande o nani Amiiru ne jogori dewlude mi. O wiyi mi, ndaa nde ɗo feggere, hay so goɗɗo dewliima ne, tiiɗno mbaasaa yejjitde mi. O ɓoorti nde, o waɗi nde e feɗeendu am. Kono so goonga, gila ndeen faade jooni, mi ronki yejjitde mo. Jooni, woto mi juutnane haala ka, ko nii hakkunde amen wayi. Jooni ndaa ndee ɗo feggere nawaande haa e junngo makko, mbiyaama ko min nel ma. Woni finnde hakkunde amen ko ndee ɗo feggere. So tawii finnde ndee no woodi ɗo a tawaaka, yo anndu nayi ɗi o honi ɗi ko nayi am, wonaa nayi Amiiru. So embo yeddi ko kaalmi ko, yo ƴeew jelogal nayi baaba am. Te yo anndu cukalanam tampi heege, sabu ɓe nganndaa e ñaamde so wonaa kosam e teew. Kadi ɓe njiɗaa kosam beyi, sabu ɓe nganndaa. Min e hoore am, mi dañataa hannde nebam, hay toɓɓel nebam ko ngujmi e hoore am. Te yo anndu miin ko mi debbo, mi wonaa gorko saka mi abboo mo. So ɗum ɓennii, yo anndu ko metti mbo haa o honi nayi ɗi ko, ko miin ɗum ɓuri mettude. Sabu ko miin hona, wonaa kanko. Sabu so wonaano ko e suudu am, so Salmaan jalkitii ɓe, ko ɗoon e ɗoon ɓe taƴata daande mum. Ɗum fof e waade noon, mbiɗo ñaagii mo yo o woppu nayi ɗi ngarta. Ndeen, Maabal heɓii ɗee ɗoo pille ummiiɗe e banndaaɗo Abdullaahi faade e Silaamaka. O felliti yahde. O ummii, o yehi to Amiiru, o wii, "Jooni tawde ko nii hareeji ɗi mbayi, accu mi yaha, mi yiida e maɓɓe. Mi ɗaɓɓira ɓe ko Maabo foti ɗaɓɓirde Pullo, so ɓe njaɓii ɗum wona hare nde gasi. So ɓe caliima kadi, ma en nganndu ko ɓe ɗaɓɓi, walla ko metti ɓe, kaalden e maɓɓe." Amiiru jaɓi, kono o anndaa wonde ko banndaaɗo Abdullaahi neli mo faade e Silaamaka Yero en. Nelal Maabal. Maabal haɓɓi ndimaangu mum, ƴari ngu e henndu, o yehi haa o yottii Silaamaka, o woni e askinde ɗum haa juuti. O hebbiti asko banndaaɗo Abdullaahi, o manti mo haa juuti. O wii, "Banndaaɗo Abdullaahi na salmin ma kaaɗtudi salminaandu. Ko kanko neli mi ga ma." O haali nelal ngal haa ngal joofi. Tawi ko haalata ko fof, Silaamaka ne ɓaari gaa e lekki ne heɗii mo. Ndeen o joofni, Silaamaka ndaari mo muusi, wii, "Holi finnde ma?" Maabal jolni junngo e gafakki, yaltini feggere nde, weddi nde e juuɗe Silaamaka. O haali kadi pille jowitiiɗe e feggere nde. O wii, "So tawii ɗee ɗoo pille ne ngoodi ɗo mi tawaaka, yaa anndu nayi konɗaa ɗi ko nayi makko, wonaa nayi Amiiru. Sabu ko teŋe makko, ɗi o tottanoo e galle baaba makko. So aɗa yeddi ko o haali ko, yaa ƴeew jelooɗe ɗiɗi gonɗe e nayi ɗi, ma taw ko teŋe makko e jelogal nayi baaba makko." Tawi ko ɓe kaalata ko fof dey, Maabal, sehilam Tijjaani Gise jooɗii ko e dow ndimaangu mum. Silaamaka na darii e leydi, ne ɓaari gaa e lekki, ne ndaara feggere nde, ne heɗii pille ɗe. Ɓernde mum boni, hersi gacce mawɗe. Silaamaka wii, "Pille kaalɗaa ɗe fof ko goonga, te ma nayi makko ngartu. Kono ko mami anndina gorko makko wonde teddaani, ko mami anndina ɓe mbiɗo waawi rondaade bone Amiiru mon e bone ɓurɗo Amiiru mon. So tawii maccuɗo makko wiino min mbaawaa rondaade bone ɓurɗo sembolinde e sanndolinde Amiiru mon. Te mbiyaa banndaaɗo Abdullaahi yo anndu min wonaa nayi njiɗmi. Sabu ombo anndi galle baaba am no wayi heewde jawdi, wonaa nayi tan. Kadi hay sinno mi tawaano jawdi e galle baaba am, gaawal am ngal ko jawdi. Sabu so mi wonirii honde nayi, ɗi konmi fof njoloyat haa abada. Kadi embo foti anndude, so mbiɗo hona, wonaa teŋe makko konanmi. Te min, mi honaani ɗiɗo nayi, so mi honiino ɗi, tawatnoo ko ɗi njettoyiima wuro amen ko ɓooyi. Kono ko ɗo min ngondi e majji gila ndeen, ngam anndinde Amiiru mon, emin mbaawi rondaade bone mum. Mbiyaa Salmaan yo dimo joom dimaaɗi o, waɗɗo dimaaɗi mum ngarana nayi ɗi. Jooni emin nganndina on wonde emin mbaawi rondaade bone Amiiru mon e bone ɓurɗo Amiiru mon, taw alaa kaɗanoowo mo e leydi heen." Heddii Maabal ne tafa mo haa o jaɓi, o wii, "Jooni mami woppit nayi ɗi koota." Nden Maabal e Silaamaka kaaldi haa kawri e sarɗiiji keɓtugol nayi ɗi. Maabal yeelti ndimaagu mum hooti ngam haalnoyde Amiiru ko hawri e Silaamaka. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, ko ɗo woni ɗo njowirɗen, ko Joomiraaɗo o newni haa nde ñalaande arta. Yo Allah rokku en wuurde e sellude, wuurdeede e sellireede, ngonen e jam, nduumoɗen heen.